Allah noddi ɗo, ñande Allah yoɓata ɗum njoɓdi mum, tawi carnet mum ina winndaa heen ñalawma mum gooto walla waktu mum gooto e Daaka, wiyatno ko haani no nguurndam maɓɓe fof ko winndaa. O wiyi Daaka ne, Ceerno radiyallahu ta'ala anhu wiyiino, arata ɗo tan ko mo Allah noddi, ko on tan arata ɗo. O wiyii ne kadi, kala mo ngannduɗaa ñalawma darnge, karne kaayitaaji makko so udditaama, tawa Daaka gooto ina winndii e karne kaayitaaji makko, ma o wiyanno de haaniino tawa hitaande fof, tawa miin ko mi garannooɗo Daaka. Nee na Daaka nag, Ceerno Cheikh Al Hadj Mouhammad Saïd radiyallahu ta'ala anhu waxoon na ne, Daaka fii ku fi Yàlla woo rek, moom moo fiy ñëw. Te ne woon na tam bépp jullit boo xam ne Yàlla dogal na ci carnet bi nga xam ne jëfam yu baax fa nañ koy def keroog yawmal qiyaam, su dee ubbi nañ carnet mu fekk fa benn Daaka ci biir carnet jëfam, bu boobaa de dina sant Yàlla bu baax a baax, dina rëccu ci boppam ne man de, waroon na fekk at bu nekk fekk man damay teewe Daaka. Ñande heen o wiino Ceerno, min ngarmi ko salminde e juuraade, ko mi ɓiɗɗo, ko mi almuudo, ko mo mi mon noon, ko e mon njeyaami, ko e leñol Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam njeyaami, ko e leñol Fuuta njeyaami. So on ɓeydii duwawuuji, Allah moƴƴinii, moƴƴi, ko ko mon moƴƴi. So on njeebiima, so won no wayi, ko ko mooɗon ko kadi waylaani. O wi ñande heen ne kadi, kanko président, o wiino Ceerno, mi arii, miɗa ari salminde e juuraade, ko mi ɓiɗɗo, ko mi almuudo, ko mi mo mon. Ɗum noon, ko Allah resndi mi ko, ko Allah halfini mi ko, so tawii on ndu'iima, on mballii, ko njogii-mi ko moƴƴii, feewii, ŋarɗii, wayii no yiɗiraa nii, ko mo mon moƴƴiraa, ko mo mon kadi feewiraa. Aha, so tawii noon won no wayi ne kadi, aha, wiyetee de ko mo mon o ne kadi wayi nii. Ɗum noon, tinno-ɗon nduwo-ɗon no moƴƴi. Nee na bi mu ñëwee foofu, waxoon na Ceerno, dama ñëw nag ngir ziyaara leen, ngir sàkku ñaan, wone na tam man doom laa fi, taalube laa fi, fii laa bokk. Kon nag lii ma Yàlla dénk, lii ma Yàlla jox, soo leen ma ñaanalee, dimbali ma ba Yàlla def lii ma Yàlla dénk, ma yoree ko niñ ko bëggee ak ni nga xam ne noonu la gën a baaxee ak noonu la gën a rafetee. Bu boobaa ñi sant Yàlla bu baax, ngeen xam ne tam seen nit moo baaxle, seen nit moo rafetle. Waaye nag su menee leneen tam lu dul noonu, seen nit tam moo mel noonu. Kon nag ngeen dolli ñaan bu baax a baax ba loolu bañ a am, insha Allahu taala. Min wiyamo yo jaggu heen haa tiiɗa, yo jaggu e ɗum haa tiiɗa, e fini makko haa tiiɗa. Ɗoon ɗo fini makko no wayi noon, kono ɓernde makko ɗum ko wayi, inchallah. O wi omo wiya président yo jaggu ɗoon haa tiiɗa, yo fimde makko won e ɗoon haa tiiɗa. Ɗoon ɗo omo wayi noon, ko ko ɓuuɓata ɓernde makko tan o yiyata heen, insha Allahu taala. Nee na mi ngi wax président nag foofu mu jàpp, na ci jàpp ba mu dëgër, pas-pasam tam na dëgër ci loolu. Feek mi ngi mel noonu, insha Allahu taala, luy seral xolam rek ak luy sedd xolam rek lay gis, insha Allahu taala. Docteur Camara meeɗi dañde haaju. Haaju o muusi mo no feewi, no feewi. O neli mi e Ceerno. Min wonno hakkunde makko e Ceerno. O neli mi e Ceerno, wi kam, wi a wiyanan Ceerno, haaju o noon, so tawii Ceerno duwanaaki mi haaju o humti, min de mi hulat. Sabu Ceerno mo waawaa duwanaade ma e aduna haaju ma feewa, on Ceerno alaa ko waawi duwanaade ma laakara Ceerno. Mbimi mi yettintaa ɗum, o wi yettin. O wi mataw docteur Pape Camara meeɗiino mo nelde e Ceerno Cheikh El Hadj Mouhammad Saïd radiyallahu taala anhu, tawa ina jogii haaju tiiɗɗo no feewi. Ko kanko noon wonnoo jahoowo hakkunde Ceerno e docteur Camara. On wii mo, so a yehii mbiyaa Ceerno, miɗo jogii haaju tiiɗɗo no feewi, yo duwano kam to Allah nde Allah humtata haaju o. Sabi de, Ceerno, so tawii waawaa humtande ma haaju maaɗa aduna, on waawaa humtande ma haaju maaɗa laahara. O wii mo, "Miin noon mi yettintaa kaan haala Ceerno." Docteur wii mo, "Alaa, yettin tan ko miin nel maa." Nee na docteur Pape Camara mësoon na ko yónni ci Ceerno Cheikh Al Hadj Mouhamed Saïd radiyallahu taala anhu, naka fekkoonte ne moom moo doon dox seen diggante. Mu ne ko, "Soo demee, maa ngi lay yóbbante ci Ceerno, nga ne ko maa ngi koy sàkku ñaan, am naa soxla bu ma yitteel lool, na ma ci ñaanal. Te maa ngi koy wax ne nag, sëriñ su dee mënul wollu taalubeem, mënul ñaanal taalubeem, aajom faju, fekk aajo boobu boo xam ne bu àdduna la, kooku de bu boobaa aajo alaaxira bi moom waxi noppi la." Kooku ne ko, "Déedéet, man moom," mu ne docteur, "man du ma jottali loolu Ceerno." Docteur nag ne ko, "Il faut nga jottali ko, parce que yóbbante la, man maa la yónni, jottali ko." Nee na moom tam bi mu jottalee loolu Ceerno, Ceerno ne ko, "Docteur, li mu wax dëgg la, te loolu tam dëggam la, dëgg boppam la. Waaye man tam maa ngi lay yónni ci sama sëriñ, Ceerno Ahmad Baro radiyallahu taala anhu, nga dem ci moom. Lii la docteur wax, soxla bii mu la wax, nga waxal ma ko soxla bi ni la ko docteur waxee. Lépp loo xam ne tontu na ko sa xol, nga ñëw jottali ma ko." Min mi so jaabi, holno nganndiranmi? O wi, "Heɓ ɓernde ma, koye ɓernde ma nanta jaabuji ma." E on sahaa o wi Ceerno, so Ceerno Ahmad Baro radiyallahu taala anhu jaabimaama mi, holno nganndiranmi? O wi mo, "Heɗo ɓernde ma tan. Kala ko Allah jolni e ɓernde ma caggal nde kollitɗaa mo haaju o, anndu ko ɗum woni ko jaabi ma." Mu ne Ceerno, "Man nag su dee jottali naa ko Ceerno Baro radiyallahu taala anhu, naka laay xamee ne tontu na ma? Comme que moom nekkul ci àdduna, mi ngi ci barzax, damay ñëw ci rawdaam, jottali ko soxla bi. Nag su ma tontoo, naka laay xamee ne tontu na ma?" Mu ne, "Soo ko jottalee ba pare rek, dëkklul sa xol. Lépp loo xam ne Yàlla sotti na ko ci sa xol ci jamono boobu, nga xam ne loolu la la tontu." Wayi noon, ngarmi njanti-moo-mi, mi yettini, kaalmi haa gasi, o wi ko goonga, nde o jaabotoma nde miɗo heɗi, radiyallahu anhu. O wi wayi noon, o yehi o yettini no Ceerno wiirunoo ni, radiyallahu taala anhu. Kadi ko Allah jolni e ɓernde makko nde on sahaa ne, kadi o arti o haaltani Ceerno fof fof. Ceerno wi mo, "Aha kay, ko noon, ko nde o jaabotoma nde miɗa tawa," radiyallahu taala anhu. Nee na bu boobaa bi mu demee jottali yóbbante bi ko Ceerno radiyallahu taala anhu yónni ci Ceerno Ahmad Baro radiyallahu taala anhu. Ginnaaw loolu tam, la nga xam ne loolu la Yàlla solal ci xolam ci jamono jooju tam, xam na ko, mu ñëwaat jottali Ceerno loolu. Ceerno ne ko, "Aha kay, dëgg la, ba mu lay tontu, maa ngi teew foofu." Ɗum waɗi, radiyallahu taala anhu, radiyallahu. O wi ɗum waɗi, radiyallahu taala anhu, ɗum ɗo fof fof ko e barke maɓɓe feeñata. Nee na moo tax ñoom Ceerno radiyallahu taala anhum, lii yépp ci seen barke lay feeñ. Allah ene rokki mo chance no o dañiri denndaangal haaju makko no yiɗi o waade. O wi kanko président noon, Allah ina rokki mo chance no dañiri haaju makko fof fof mo yiɗi e aduna, e barke juulɓe ɓe, e barke dental ngal, e barke nokku o. Nee na moom président nag, alhamdulillahi rabbil alamina, Yàlla may na ko chance bi nga xam ne chance bu muy amee lépp loo xam ne mi ngi koy wut, wala lépp loo xam ne mi ngi koy sàkku ci aduna, Yàlla may na ko chance nu mu amee loolu ci barke jullit yi ak ci barke mbooloo mi ak ci barke béréb bi. Ceerno ne weltanii, holli heen ko dental ngal kadi ene weltanii, ene welti garal makko, ene duwanii, sabu Ceerno no haaliri ni, min keewaani nande ene haalira no sabu min nganndi ko haala makko, ɓernde makko tan ene weltanii. O wi Ceerno ina weltanii mo no feewi, sabi hanki habri garal makko dental ngal, hirjinii dental ngal no feewi, haali kadi kaalgol ngol ɓe keewaani nande omo haalira noon. Ɗum fof ne kadi tindini ko weltaare tan. Nee na moo tax Ceerno mi ngi bég ci moom bu baax a baax, te it mi ngi kontaan ci moom bu baax a baax. Démb mbooloo mi waxtaan nag ñoom lool, yëgal leen ne président dina ñëw, wax leen ni ñuy war a teertoo ak ni ñuy war a taxawee. Mu wax ci anamu wax boo xam ne bëriwuñu sax dégg muy waxee noonu. Loolu yépp nag mbégte moo ko waral, moo tax ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, di wax alhamdulillahi rabbil aalamiina. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Caggal nde njettuɗen Allahu subhanahu wa taala, njuulɗen e Nulaaɗo mum sallallahu alayhi wa sallam, mboɗo ƴefta konngol pour salminde e juuraade mawɓe men tedduɓe, salminde ceerno men, kalifa men, Ceerno Ahmad Tidiane Ba, mawɗo dental ngal, salminde mo e juuraade mo, salminde mo, juuraade mo e ñaagaade mo duwaaw. So mi salminii mo noon, mi salminii Madina Gunaas fof, mi salminii ɓesngu Ceerno Seydou Mamadou Seyd Ba fof, mi salminii ɓesngu Ceerno Ahmadou Baro fof to Mbuur, mi salminii ɓesngu Madina El Hadj fof, mi salminii banndiraaɓe juulɓe ɗo e Senegaal, Fuutankooɓe, banndiraaɓe juulɓe to Guinée Bissau, banndiraaɓe juulɓe République de Guinée, banndiraaɓe juulɓe to Gambie, banndiraaɓe juulɓe e aduna he fof. Moom président de la République Alhaji Macky Sall, li mu fi doon sànni ci ak ci kàddu, nee na ginnaaw bi mu santee Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nee na kàddu yi muy bëgg a yëkkati fii ngir nuyu Ceerno Alxaaji Ahmad Tidiane Ba, mi nga xam ne mooy sëriñu mbooloo mi, mooy tam magu mbooloo mi, mi ngi koy nuyu, di ko ziyaara, di ko sàkku ñaan. Nee na su dee nag nuyu na Ceerno, nuyu boobu mu nuyu Ceerno, nuyuwaale na ci waa Medina Gunaas yi yépp. Nuyuwaale na ci tam mbooloom njabootu Cheikh Al Hadj Mouhammad Saïd radiyallahu taala anhu. Nuyuwaale na njabootu Ceerno Ahmad Baro yépp ca Mbuur radiyallahu taala anhu. Nuyuwaale na tam njabootu Seydil Hadji Ali yépp radiyallahu taala anhu. Nuyuwaale na mbooloom sëriñ yi nga xam ne ñoo nekk ci biir dental bi, nekk Fuuta, nekk ci biir Sénégal yépp. Nuyu boobu mu nuyu Ceerno ëmb na yooyu nuyoo yépp, nuyu na leen ñoom ñépp. Nee na tam mi ngi nuyu mbokku sëriñ yi nga xam ne ay Haalpulaar nañ, dëkku Fuuta, nekk ci biir Sénégal, teewe fii ci mbooloo mi, ñoom ñépp mi ngi leen di nuyu. Mi ngi nuyu tam mbooloom ñi nga xam ne teewe nañ fii ci Daaka bi, bàyyeekoo Guinée Bissau, walla Guinée Conakry, walla Mali, walla Mauritanie, walla Gambie, walla fépp fu ñu bàyyeekoo ci àdduna bi, ñoom ñépp tam mi ngi leen di nuyu bu baax a baax. Ñoom ñépp nuyu na leen ci nuyu bii mu nuyu Ceerno, ñoom ñépp mi ngi leen di nuyu. Garal am hannde ɗo e dental ngal ɗo e Daaka mo Medina Gunaas ko duwaaw jaabaaɗo. So mi wii ko duwaaw jaabaaɗo, nde ngadii-mi arde Daaka, on sahaa ko mi ministre, mboɗo jogii geɗal ndiyam ɗam e courant. Ñande heen nde min ngari, mi duwinooma, kala nde Daaka yoni, mboɗo ñaagii Allaahu Joomiraaɗo yo rokkam ɗo mi tawtore. Ñande ngummotoo-mi ɗo ko altine, on mbaɗanii kam ɗo duwaaw keeriiɗo. Laamu ngu ne wayle. Won ni ministre gooto mo njaadunoo-mi ñande heen, o saaliti no feewi, o wii kam, "Monsieur le ministre, huunde jiiɓiima de." Wii-mi, "Aan artir haqqille ma." En ngummi Daaka, yo ɓe mbaylu gouvernement, ruttu hakkille ma e Allah. Nde min njehi, ɓeydanaa-mi grade. Ngontu-mi ministre d'État, ministre de l'Intérieur. Ñande alarba mum nde. Gila ndeen ne, kala nde Daaka waɗi, mboɗo arta ɗo. Allah ɓamti mi, waɗi kam mawɗo gouvernement o, premier ministre. Mbii-mi, maa mi waɗ ko hay gooto meeɗaa waɗde, waɗde Daaka gouvernement. Ngarmi, Ceerno totti kam to place. Armée o ari fewni toon basuuji, min ngoni ɗo balɗe ɗiɗi, balɗe tati. Ko oon duwaaw noon Allah jaabi, hannde ngarmi ɗo wonde mawɗo leydi Sénégal. Kono wonaa président de la République ari ɗo, goonga, wutte o a waawaa ɗum ɓoortude. Kono ngarmi ko tawtoreede Daaka, juuldude e mon, arde ƴeewde duwaaw e barke e dental ngal e jonnde nde. Janngo mami nel ministre de l'Intérieur, général Pathé Seck, o arana kam ɗo, o arana ɗo gouvernement o, laamu Sénégal. Kono hannde ko ɓiyon woni ɗo, ko almuudo mon woni ɗo. No ngardirannoomi hanki e hecci hanki, ko ɗum woni ko addi kam hannde. Alhamdulillahi rabbil alamin. Moom président de la République, li muy wax fii rek mooy tànkam tey fii ci Daaka bi. Nee na mi ngi koy sante Yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax. Nee na Yàlla indi woon na ko fi fii ci Daaka bi. Waaye ci jamono jooju mi ngi yore ministère boo xam ne moo yore ndox mi ak énergie. Mu ñëw fii, ñëw teewe Daaka bi, barkeerloo Daaka bi, nekk fii, taataan ci barke Daaka bi, sàkku ñaan ci barke Daaka bi, Ceerno ñaanal ko. Yàlla nangu ñaan gi. Nee na ci jamono boobu fekk gouvernement bi dafa waroon am ay soppitiku yu bari. Mu xawoon jaxasoo lool, ba am na benn ministre boo xam ne sax àndoon na ak moom fii, kooku dem na sax ba xaw a saalit. Mu ne ko, "Diw, dalalal sa xel waay, comme que Daaka nañ jóge daal, bàyyil lépp ci loxo Yàlla, loolu lépp loo xam ne lu gën a baax ci ñun daal, loolu la ñu Yàlla defal, kon nag jarul a saalit." Nee na loolu altine la woon, bi ñu ñibbee talaata, alarba, Yàlla yokkal ko grade, jox ko ministre de l'Intérieur, ministre d'État, ministre de l'Intérieur. Loolu di dem, di dem, di dem ba yokku, Yàlla dogal tam mu nekk premier ministre. Bi mu nekkee premier ministre nag, mu ne bu neexee Yàlla dina def fii ci Daaka loo xam ne kenn mësu ko fee def ci Daaka. Moo di lan? Mu am Daaka boo xam ne Daaka wu gouvernement la. Boobu Daaka, waa gouvernement bi ñoo moom Daaka bi. Mu wax ko Ceerno, Ceerno may ko fi béréb. Armée bi ñëw defar béréb bi, mu ñëw fi, nekk fi ñetti fan, ñaari fan, ñetti fan, sàkku ñaan ba Yàlla dogal, Yàlla indiwaat ko fi tey, mu nekk président de la République. Moo tax mi ngi sant Yàlla lool ci ñëwam bi, di xam na ne tam ñëwam fii ñaan wu nangu la. Nee na ñëwam tey bii nag du président de la République moo fi ñëw, donte nag mbubbu président bi mënul summeeku ci moom, noonu la ko Yàlla def. Waaye nag nañu xam ne ñëwam fii tey, seen doom moo fi ñëw, seen mbokk moo fi ñëw, seen taalube moo fi ñëw, ànd ak yéen ci Daaka bi, jullandook yéen, jaamoo ko yéen Yàlla, sàkku ñaan. Ëllëg bu neexee Yàlla dina yónni ministre am de l'Intérieur, général Pathé Seck, ñëw fi, ñëw gouvernement bi, ñëw ci tànk gouvernement bi, ñëw ci yóbbanteem. Waaye tey moom ñëwam fii ñëwu taalube la, ñëwu doom la, ñëwu mbokk la, ñëwu koo xam ne ci Daaka bi la bokk. Moo tax mi ngi kontaan bu baax a baax, te it di sant Yàlla bu baax a baax. So ɗum ɓenni, mboɗo anndi anniya dental ngal e fewtinde Daaka o. Ceerno Amadou Tidiane, Ceerno Abdoul Aziz, min njeewtidi heen. Mboɗo jogii anniya e dow ko njogotoomi leydi ndi, hade ɗum gasde, inchallahu rabbi, tawo dental ngal dañi palasuuji peewɗi ɗi ngannduɗaa, so a yii Munna ina wayno a yii Madina Gunaas. Ɗum ɗoon noon, mboɗo fadi tan ɓe ngayna plan urbanisme o, haa kamɓe nganndi, kamɓe njamirta no waɗirtee, no diidirtee. So diidaama haa gasii, hankadi évaluation waɗee. Te ko politique leydi ndi wallude gure ɗe ngannduɗaa, walla kala ɗo juulɓe njahata, walla dewɓe Allah, laamu ngu daranoo ɓe, walla ɓe haa ɗum waɗee eno ɓuriri ni. Dental Daaka noon, ko arata ɗo innama aade, ko arata ɗo e juulɓe, Ina haani laamu ngu daroo no fotiri, mbele balɗe 10 ɗe njooɗotoɗon ɗo, oɗon njuula, oɗon ñaago Allah, oɗon toro, tawa ne waɗee kadi e anamuuji ɓurɗi weeɓde, kadi ɓurɗi feewde. Ɗum ɗoon noon mi parani ɗum, inchallahu rabbi, mi haali ɗum to Kolda hecci hanki. Kala nde parɗon plan o, min pari pour wallude on haa ɗum darne, haa ngannduɗaa Daaka o ma weeɓ arde, ma weeɓ jooɗaade, mbele kadi liggey mon no ɓeydo yaarude yeeso. Moom président de la République nag nee na ginnaaw loolu, nee na xam na dental Daaka bi, seen yitte ak seen aajo ci defaraat jàkka ji ak defaraat place bi, xam na yitte boobu bu baax a baax. Nee na moom nag ci wàllu boppam jël na engagement feek mi ngi nekk ci jotaay bii mu nekk tey, nekk président de la République, dina taxaw kéemtalaay kàttanam ba lépp loo xam ne aju na ci li ñuy def fii ci Daaka bi, mu def ko ci ni ñu ko bëggee ak ci anam yi nga xam ne noonu la gën a baaxee ak noonu la gën a rafetee, ba ku nekk fii ci Daaka bi di nga mel ni ku nekk Mina fee ca Makka, ku nekk Mina Makka, ni muy mel foofu, fii itam dina taxaw kéemtalaay kàttanam ba loolu mel noonu, inshaa Allahu taala, fekk Yàlla mi ngi koy teg ci jotaay bi nga xam ne moom la nekk, Yàlla na ko Yàlla yàggal. Nee na nag, inshaa Allahu taala, waxtaan na ci ak Ceerno Abdul Aziz, wax na ko ni ñu ko bëggee ak ni plan yi ñu tëral. Léegi moom ci ñoom rek lay xaar. Mi ngi xaar plan urbanisme bi, suñ si paree ba wax ni ñu ko bëggee, naka fekkoon ne daf leen di déglu, seet nu ñu ko bëggee rek, moom mu defalee leen ko noonu. Su dee defar nañ plan bi ba pare, def évaluation yi ba pare, moom bu neexee Yàlla, inshaa Allah, lépp loo xam ne moo ci war wala moom nañ ci war a def, dina taxaw kéemtalaay kàttanam pour def ko. Nee na naka fekkoon ne dental Daaka bii, li fiy daje ci ay jullit, li fiy daje ci ay jaamu Yàlla, bokk na sax ci politiku gouvernement bi. Bépp béréb boo xam ne dañ fay dajaloo nii, ay jullit dañ fay dajaloo nii di fa jaamoo Yàlla, rawatina nag béréb bu mel nii nga xam ne dañ fiy nekk lu mat 8 fan di jaamu Yàlla, di toroxlu Yàlla, di ñaan Yàlla, di sàkku ci Yàlla. Nee na bokk na ci politique gouvernement bi, béréb yu mel nii ñi teg leen ci ay conditions yoo xam ne yu baax la, yu rafet la, ba ñi mën a def li ñuy def ci seen xel yu dal ak ci seen xol yu sedd ak seen xol yu dal. Bu neexee Yàlla nag, moom dina taxaw ci loolu kéemtalaay kàttanam, inshaa Allahu taala. Léegi ñoom dental Daaka bi rek lay déglu, saa yu ñu paree rek def seen évaluation ba pare, bu boobaa moom, inshaa Allahu taala, mu sóobu ci liggéey bi, inshaa Allahu taala. So ɗum ɓenni, Lislaam jiyaaɗo ɗo e dental ngal, Lislaam jiyaaɗo ɗo e nder leydi Senegaal, ko Lislaam mo ngannduɗaa gila e waliyaaɓe men ɓuri teemedde e teemedde e teemedde duuɓi. Lislaam ne naati e nder leydi ndi. Seernaaɓe men ne nanni Lislaam e nder leydi ndi. Cikkumi tan hannde Senegaal, ko woni ɗo ko e Madina Gunaas, ko woni Fuuta ko, ko woni Tuuba ko, ko woni Tiwaawoon, ko woni Njaasaan, ko woni galleeji mawɗi fof, hay Laayeen en, Senegaal, Lislaam mum ne selli, Lislaam mum ne laaɓi. En cohlaani hannde ko neɗɗo no ummoo bannge goɗɗo wiya no janngina en Lislaam, walla ne holla en Allah, walla ne holla en Nulaaɗo Allah. Min njonaama Lislaam mon, min njonaama seernaaɓe men. Ɗum taki mi wii e réunion amen Égypte, Afrique sohlaani hannde kene wiyee ne janngine Lislaam. Woto hay gooto are gure amen wiyee ne addana amen ko min nganndaa. Min cohlaani. Min de, min wii noon, mi anndaa noon so no feewi kono feewaani. Kono min kam, oɗo Lislaam yoni kam. Ɗum noon ɗaccen heen haqqille, so njii mboɗo haaldira ni, ko leyɗeele keewɗe nana mbona hannde e innde Lislaam, taw Allah ne anndi wonaa Lislaam, wonaa ko Allah wii, wonaa ko Nulaaɗo Allah wii. Ɗum noon, Ceerno, amin ñaagi on, yo on mballu leydi ndi, sabu leydi ndi ne waaɓe ne am no keewi. Ne njiɗani kono njanngaani. Neɗɗo noon so janngaani ne yaawi funtude. Kono Allah haade ko joom yurmeende, ko Allah tan yurmoto, kanko anndi. Leydi ndi noon haade kadi ko ɓuri heewde janngaani, ma kontinon ko mbaɗaton ko jeewte ɗe, hollude yimɓe ɓe deftere nde, holko Allah wi, holko Nulaaɗo Allah wi, parce que mone fof janngaani ɗemngal arab. Donc ɗum fof firte e ɗemɗe men, firte e pulaar, firte e ɗemɗe leydi ndi fof. Mbele l'islam men o, Allah ne nanngana en ɗum, laamu ngu ne wallondira heen e mon, tawa hay dara ko bonnata iwata caggal leydi, naata e nder leydi men, hono no Mali wayni. Hannde Mali boni, aduna fof nana nanngana ɗum. Ɗum noon en ñaagaaki Allah naata e nder Sénégal. Alhamdulillahi rabbil alamin. Moom président de la République nee na lislaam bi nga xam ne moom moo nekk fii, lislaam bii ñu gis fii, nee na Sénégal, alhamdulillahi rabbil alamina, lu mat ay téeméeri at, lislaam bi mi ngi siw, mi ngi fi woon, suñuy maam ak suñuy maamaati maam yépp, ak waliyu yi, góoru Yàlla yi, nitu Yàlla yi yépp. Lislaam boobu nga xam ne moom nañ indi ci Sénégal, moom nañ fi saxal, moom nañ fi yar nit ñi, moom nañ fi bàyyi. Nee na lislaam boobu nga xam ne moo nekk fii, moo nekk Fuuta, moo nekk soo demee Tuuba moo fa nekk, moo nekk Tiwaawan, moo nekk Njaasaan, moo nekk Laayeen, moo nekk ci mbooloom bérébu diine réew mi yépp. Nee na loolu de, soo gisee loolu, nga xam ne Sénégal de ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax. Am na de lu leen Yàlla defal ci lislaam, am na tam cër bu leen Yàlla jox ci lislaam. Nee na moo tax ñun Sénégal aajuwuñu ñeneen ñuy ñëw di ci yeneen réew, ñëw di ñu indil beneen lislaam bu bokkul ak moo xam ne lislaam bu bokkul ak lislaam bi nga xam ne suñu mag ñi ak suñu maamaati maam yi, lislaam boobu nañu indi woon fii. Ñun soxlawuñu lislaam boobu. Nee na moo tax mës naa wax ci seen benn réunion ci Égypte, mu ne ñun Afrique soxlawuñu beneen lislaam bu ñu fiy indi, bu ñuy won naka nañuy jaamoo Yàlla wala naka nañuy nekkee, bu bokkul ak lislaam bi nga xam ne moom la fi suñu maam yi indi woon, moom la fi suñu sëriñ yi indi woon, moom la fi suñu njiit yi indi woon. Nee na moom de kàddu boobu wax na ko, su xamul ne ndax noonu nañ ko war a waxee wala du noonu, waaye moom kam wax na ko. Moo tax nag mi ngi soññu kilifa diine yi bu baax a baax, di soññu ñoom Ceerno, di leen ñaan nañu ñaanal jullit yi bu baax a baax, gën wommat jullit yi bu baax a baax ci diine ji, won leen tam lislaam bi naka nañ koy jëfee, téere Yàlla bi ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Naka fekkonte ne nit ñi su bari jànguñu arab, xamuñu naka la téere bi tëddee, xamuñu naka la sunna bi tëddee, ñi waxal leen ko ba ñu xam ko, faram-fàcceel leen ko ci làmmiñ yi nga xam ne mooy làmmiñu réew mi, lu ci mel ni pulaar wala lu ci mel ni wolof wala mbooloom làmmiñ yi nga xam ne ñoo nekk ci biir réew mi, ndax nit ñi mën a gën a dégg lislaam bi, gën a xam lislaam bi, ñi mën cee nekk ci anam bi nga xam ne noonu lañ ci war a nekkee. Naka fekkoon ne ak koo xam ne ku ni man la mel, xamul dara ci lislaam, déggul dara ci lislaam, mën naa gis lenn rek, yaakaar ne lii lislaam, nii nañ ko war a defee, nii nañ ko war a, nii la war a mel, fekk du noonu. Nee na nag loolu nag, Yàlla nañu ci Yàlla musal. Moo tax mi ngi leen di ñaan. Xam na ne sax seen taxawaay ci loolu la, waaye nañ gën a yokk taxawaay bi ci gën a yar jullit yi ak nit ñi ci lii lislaam bi nekk fii. Nee na soo gisee léegi lu mel ni Mali, réew mi yàqu na. Li waral loolu nag mooy ñeneen ñoo dem jëli ji beneen melo ci lislaam, indi ko ci réew mi, mu jur fa ay xeex, ay lu nekk. Ba tey réew mi yàqu na, ñu ngi leen di wollu ci wor ci bor wu nekk. Loolu nag, ñun bëgguñu loolu yegg fii. Moo tax mi ngi ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla musal ci loolu, te di ñaan tam kilifa yi nañ ci taxaw bu baax a baax, ndax loolu bañ a yegg fii ci réew mi. Haade nana jonde nde nana juuta, njiɗmi tan ko ñaagaade duwaaw e ko Allah fawi e juuɗam ko, no Allah yettiniri ɗum haa newo, leydi ndi daña ɓamtaare. Sabu leydi noon, so tawii ne yiɗi liggeede, Alay sago kadi ma goonga waaw ko wona goonga. Waawa wiide goonga, waawa fenaande, so tawi haala ka ne ɗeesi weñaade, njaafoɗon. Kono leydi ma goonga wona dow. Ɗum noon, so njii ko kewe leydi ko, won heen nde mbiyata mataw ko geɗe politique walla ko joftondiral. Mi ñaagaaki Allah, hannde ɗo ngonmi ɗo, mboɗo yoftondira e neɗɗo. Mi ñaagaaki ɗum Allah. Donc, joftondiral waawaa ɗo wonde. Woni ɗo kay ko so wiyaama yo yimɓe ndewe laawol, yo yimɓe tinno ndewa e laawol. Ngannda noon hannde leydi ndi hay gooto waawaa wonde kadi e dow laawol. Yo yimɓe peew, mballondira, ko dañaa ko heewaani. Il faut ko teddine, mbaɗen feere haa fecce ko ɓuri heen heewde keɓa heen. Kono wonaa kay dañal tan, resndaaɓe ɓe yo pijir dañal ngal, ko mbela yo mbaɗ. So ummiima ɗoon hankadi yimɓe fof pota heen, ɗum waawaa wonde hankadi e nder Senegaal. Ɗum noon, mboɗo ñaagi duwaaw leydi ndi, yo Allah ɓeydu jam e nder leydi ndi. Yo Allah waɗ ɗo jippinɗo jam, adda jam e nder Casamance, mbele ɓamtaare nde ne mbaawa ɓeydaade. E ko heddi ko noon, politicien ne keewi dille, ko noon min mbinndira. Ɗum taki mboɗo ñaagoo Ceerno yaafuya, kala ɗo min ngari tan waɗat dille. Ɗum noon ma njaafoɗon, leydi ndi ne, ɗiin dille ɗe nanaɗon ko hay dara. Kono ma njaawoɗon tan leydi ndi deeƴa, Allah jippina ɗo barke, ndunngu ngu Allah feewna ɗum. Ndema ka mboɗo yiɗi ɗum ɓamtude no feewi, no feewi e wallude. Ma min ngaddu kaɓirɗe hikka, masinaaji, tracteuruuji. Min ɓeyda aawdi ndi, min ɓeyda engrais, mbele ndema Senegaal ne yaara yeeso. So ndema ka yaara yeeso e ngaynaaka ka, ma Senegaal yaaru yeeso. Ɗum noon mboɗo ñaagi heen duwaaw, mbele Allah ne walla en haa moni fof heɓa ɓamtaare hoore mum e ɓamtaare leydi ndi. Ko ɗum tan njiɗnoomi en haalde. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Moom président nee na jotaay bi mi ngi commencé gudd, bëggul a guddal wax. Li muy jeexalee waxam rek mooy mi ngi sàkku ñaan. Mi ngi sàkku ñaan, mi ngi sàkku ñaan ci Ceerno, naka ñaanal lii nga xam ne moom la Yàlla teg ci loxoom, mi ngi koy ñaanal Yàlla dimbali ko ndax mu mën koo jaarale yoon, teg ko fi mu ko war a teg, defar ko niñ ko war a defaree. Nee na réew mi nag bëri na ay wax, bëri na ay jaxasoo. Naka fekkoon ne yu bëri xew na fi, te mbir, te réew nag, il faut ñu teg ko ci yoon, teg ko ci dëgg. Nee na dëgg ak fen, nañ ko baal ci kàddu gi, mënula ànd. Il faut ñu teg mbir yépp ci kaw yoon, lépp mbir bu ñëw fa ka yoon jaarale, ñi jaarale ko foofu. Nee na xew-xew yii fi am, yii ñuy dégg ci fan yi paase yépp, loolu moo ko waral. Waaye du mbiru politique walla mbiru fayonte. Nee na moom, alhamdulillahi rabbil alamina, mi ngi sant Yàlla bu baax a baax. Ñaanul Yàlla fayonto kenn ci nit ñi, ñaanul Yàlla fayonto kenn ci mbindeefu Yàlla. Waaye nag, comme que lii ndenkaane la, te ndenkaane il faut ñu jaarale ko yoon ba ñu ko war a jaaralee, moo tax fas nañu yéene réew mi lu ci nekk ñi jaarale ko ci anam bi nga xam ne moom nañ ko war a jaaralee, jaarale ko ci yoon ba mu jub xoj. Naka fekkoon ne li ñu yore bëriwul, te ñi ko bokk bëri nañ lool. Moo tax dañuy jéem a góorgóorlu ba ñu ci nekk am ci seen wàll, yoree ko niñ ko war a yoree. Waaye du ñu nekk fii rek, ñi nga xam ne ñoo ŋànk mbir mi rek, fekk ñoom rek ñoo ciy jëriñoo, ñeneen ñi nekk ci coono. Su ñooñu demee tam ñiy waxi leneen, nee na du loolu mooy seen yéen. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ene ɗum président calminaama ko e dental he, e ko haali ko fof. Alhamdulillahi rabbi, enen ni en mbeltiima heen no feewi. Yettoode woodani Aadam kala ko no anndiri ni. Ɗum ne huunde fof ko fii Allah, fii Allah. Allah ko yimɓe kam tan woodi, kam tan woodata kala ko ina wooda, e sifaaji makko e hikma makko. En njettiima heen ko fof. Ceerno wi, "Alhamdulillahi rabbil alamina." Yettoode woodani Allah. En nani ko président o haali ko fof e dental ngal. En mbeltiima heen no feewi, kadi en njettirii ɗum Allah no feewi, nde wonnoo kam ko no nganndirɗen ni, fii o ko fii Allah e Nelaaɗo muuɗum sallallahu alayhi wa sallam. Allah nde wonnoo ko kam tan woodi, ko kam ne kadi wonnata denndaangal ko woodi. Ɗum noon en njettii Allah e Nelaaɗo mum sallallahu alayhi wa sallam e oo ɗoo sifa. Ceerno nee na, ñu ngi wax alhamdulillahi rabbil alamin. Sant nañ Yàlla bu baax a baax. Dégg nañ tam kàddu yi nga xam ne moom la fi président de la République, kàddu yi mu fi wax jëmale ko ci mbooloo mi ak jullit yi nga xam ne teew nañ fi yépp. Dégg nañ kàddu yi bu baax a baax, te itam kontaan nañ ci kàddu yi bu baax a baax. Nee na melo wi kam nii mu mel, ñun ñépp nu ñu ko xamee la. Ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax. Naka fekkoon ne mbir mi mbiru Yàlla la ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na naka fekkoon ne Yàlla moom kese rek, moom rek moo nekk. Moom tam Yàlla jooju mooy nekkal lépp loo xam ne nekk na. Kon nag sant nañ Yàlla ci melo woowu bu baax a baax. Ñu ngi wax alhamdulillahi rabbil alamin. Ɓeydi weltaade kadi e konngol makko, na haali e kabaaru no Allah moƴƴini leydi ndi, Lislaam o, e anniyaaji maɓɓe moƴƴi e leydi ndi, gila e Lislaam o haa e maslahaaji yimɓe ɓe. Ɓeydi yettude Allah, ɓeydi weltaade heen. En nduwoto noon sahaa fof e ñande fof. Haa jooni, ma en ɓeydu duwaade, ñaagaade Allah, yo Allah ɓeydu heen moƴƴere, ɓeyda heen kawral, ɓeyda heen deeƴre, ɓeyda heen yaajeende, hawrina ɓerɗe julɓe ɓe fof e dow goonga, e defte Allah e sunna Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Allah newna en kadi ndunngu moƴƴo, Allah newna kadi yimɓe ngolla golle moƴƴe, Allah waɗa heen barke, mbele Allah newna leydi ndi haa kadi ɓamto, iwa e tampere nde woni e mum nde. En ñaagi Allah, yo Allah waɗan en e moƴƴere, en njurminde ɗum e leydi mum. Sabu barke Allah sallallahu alaihi wasallam, barke Seeɗa Tijaan radiyallahu anhu, barke Abdullahi Ali. Ceerno nee na, alhamdulillahi rabbil alamin. Gën nañ nag kontaan ci kàddu yi nga xam ne dégg nañ ko ci président de la République, jëme ko ci lislaam bi ak diine ji, ni ñuy nekkee ci diine ji, ak tam nit ñi seen maslaha, naka nañuy toppatoo seen maslaha. Nee na kàddu yooyu mu dégg ci président gën na koo bégal lool, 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 bu baax a baax. Nee na ñoom kam ñaan gi, saa yu nekk ci ñaan rek nañ nekkoon. Waaye insha Allahu taala dinañ gën a ñaan ne Yàlla nañu Yàlla dimbali ci diine ji, ñi nekkee ci anam bi nga xam ne noonu nañ ci war a nekkee, jëfee ko téere Yàlla ak sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na nawet bi tam mi ngi ñaan Yàlla, Yàlla na ci Yàlla def barke, Yàlla na Yàlla barke liggéey bi, Yàlla na Yàlla yaatal liggéey bi, Yàlla na Yàlla meññal tam liggéey bi ci barke Yàlla ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mi ngi ñaan tam réew mi, Yàlla na fi Yàlla def dal, Yàlla na fi Yàlla def juboo, Yàlla na fi Yàlla def yëkkatiku, Yàlla na fi Yàlla def kaaraange. Mi ngi ñaan Yàlla tam, Yàlla na Yàlla dajale, méngale xolu jullit yi yépp, ñi nekk benn, Yàlla méngale seen xol ci kaw dëgg, ci kaw téere Yàlla ak ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mi ngi ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla defal loolu ci barke Yàlla ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak ci barke Cheikhna Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu, ak ci barke Alquraanil Azim. Alhamdulillahi rabbil alamin. En ñaagi Allah, en ñaagi maɓɓe moƴƴi e diine e leydi ndi. En ñaagi maɓɓe moƴƴi e maslahaaji yimɓe leydi ndi. En ñaagi maɓɓe e koye maɓɓe e leydi fof, e aduna fof. Ñaagi Allah, yo Allah jaɓan ɓe, Allah waɗan ɓe heen ko ɓuri no ɓe cikkinoo e moƴƴere. Sabu Annabi sallallahu alaihi wasallam, sabu radiyallahu anhu, ko barke Alqur'aani. Sabu Allah, innama amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Alaa ko saɗi makko hay huunde, huunde tan, kala ko mum waɗde, noon woni waɗi ɗum. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ceerno nee na ñu ngi ñaan Yàlla, moom président de la République ak gouvernement wam, seen yéene yu baax yi nga xam ne yore nañ ko ci diine ji, ak seen yéene yu baax yi nga xam ne yore nañ ko ci réew mi, ak seen yéene yu baax yi nga xam ne yore nañ ko ci seen bopp, ci lu aju ci réew mi. Mi ngi ñaan Yàlla, Yàlla na leen ci Yàlla dimbali, Yàlla defal leen lu kawe li nga xam ne lool nañ ko njortoo woon. Nee na Yàlla mën na loolu, te Yàlla sañ na ko. Naka fekkoon ne Yàlla, innama amruhu ida arada shay'an an yaqula lahu kun fayakunu. Nee na moom Yàlla mbiram, su dee namm na def dara, dafay ne mbir moomu na rek, na nekk rek, mbir mi nekk. Moo tax moom Yàlla dara jafewul ci moom. Moo tax mi ngi ñaan Yàlla yéene yooyu, Yàlla na ko Yàlla mottali, Yàlla na leen ci Yàlla dimbali, Yàlla defal leen li nga xam ne moo kawe seen njorto ci barke Yàlla ak Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ak ci barke Cheikhna Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu, ak ci barke Alquraanil Azim. Ceerno wi, mataw nde wonnoo waktu o woɗɗoyi, hankadi mataw en njuulat tisbaar o. So en ngaynii, mataw hawre tawa 4 heures yoni, njuulen takkusaan o, nde wonnoo hankadi ñalawma o maslaha makko ko ɗum rokkiri. Nee na naka fekkoon ne waxtu wi commencé na sori. Léegi xanaa dañuy julli tisbaar. Suñu jullee tisbaar ba pare, amaana fekk 4 heures jot, bu boobaa ñi julli takkusaan, naka fekkoon ne bés bi maslaham lool la laaj. Ceerno nee na nag kontaan na bu baax a baax a baax a baax. Nee na ren tam mi ngi bégal président ne Daaka bi nit ñi, jullit yi ñëw nañ bu baax a baax a baax a baax. Gambie, Guinée Bissau, Mali, Mauritanie, Côte d'Ivoire, ba yeneen dëkk yépp, dëkk bu nekk ay nit ñëw nañ ci bu baax a baax. Ba Gabon, ba France, ba Amérique, Congo, ba béréb yi yépp, fu ci nekk seen nit jóge nañ fa ñëw. Ba Pointe-Noire, Brazza, béréb yépp ay nit jóge nañ foofu ñëw teewe Daaka bi. Nee na alhamdulillahi rabbil alamina. Teren Fuuta lillahi haa jettoɗen to Seerenɓe hoolaaɓe Mbuur e Gunaas. So terɗe, so ɓerɗe njehen mbarroɗen, so jawɗeele ma ɓesngu faade Gunaas. Mbaɗen tarbiya e needi pittaali men, ngonen les murabbiiɓe Mbuur e Gunaas. Kenn forcé wu leen, kenn bundu xataalu leen, kenn defu leen dara. Nañu bàyyi semaine bu ne ñu génne lu bees. Li ñu leen waroon laaj mooy déguerpissement le 15, fan lañ ko déggee? Nañ ci génn, bàyyi maire de Dakar liggéey ak xale yi. Defaruñu leen nag, ñun Ndakaaru la ñuy defar. Ki la wax ni nañ defar commission, ñun marchand ambulant yi ñu ne ci, kon defe naa loolu amul ay nax. Bu ñu xool li neex marchand ambulant ba sànq réew mi, loolu moom duma ko nangu. Seen émission décryptage fas yéene waxtaane mbiru marchand ambulant yi. Lu tax ba tey jii nguur gi ak mairie bu Ndakaaru amuñu ci li nga xam ne moo di solution? Est-ce que nekkinu marchand ambulant yi mën na wéy ba tey? Seen émission décryptage fas yéene ko waxtaane àllarba bu 9 waxtu jotee ci guddi.